Yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal ko on waktu goto yoni to Bissau lamorde Guinée Bissau. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heeɗi RFI Fulfulde jamala wale mon bisimilla mon ley kabaruji ɗi hande ko aljuma nogas e jeetati lewru sappo e goo ɓuuri hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi e oɗo subaka paame to leydi Guinée Bissau alhaali o ɓoosi laamu Sénégal nanni hen junggo muɗum hanki horejo leydi ndi Umaru Sisoko e mbalomo laamu muɗum liɓa yettima Dakar lamorde Sénégal e dow jaam omo selli omo hisi e on saaha horejo laamu faddewu ngu suɓama ko général Ortan Entaha heeɓi laamu o waɗi wondore makko ardade Guinée Bissau hitande mayen gartu hen holi gonɗo o général horejo ngu laamu faddewu ko namdal mawgal ko laaɓi ko woni seedeji kolli ko neɗɗo teyɗo tiiɗɗo mo hewani haala ko heddi ko ma on kumpito ɗum e ley kabaruji ɗi ko woni yidde hooreɓe France e fannu konu ko namdal Emmanuel Macron horejo ndi leydi andini alkamisa hanki artugol ko wiyete ko service militaire yoga e sukaɓe yarlitiɓe no wawi nattinede e nder konu leydi France ngal pelital noddi ko sukaɓe rewɓe e worɓe heɓɓe ko ɓuuri duuɓi sappo e jeetati tedduɓe bisimilla mo